Nam hanki tay mi do yiwde somfoni ya mi do artude lambay mi ari ha mi fe I Carrefour T6 on mi hewti don taxi wal tay debbo no ndarto on mo sonkude mo wullude mo inni wo wobbe wujima mbudi be taxi wal be yeso mi non tay mi lanka hore motor am apache o sonki bay o yilan o sonki o wowli do on ni be yeso be nayo be ner taxi wal be yardo telen an ko 5 ans min nawa mi jokkiti be en doggi mo am yar me hewti fewno ka ray ka gendarmerie on woni don ay me hewti don tay ambutage no don seda mi fe yeso mi taxi won kun hiku yiltitaade natira ka der quartier mi yidu non tun 6e sans on inilan ko be mi tourni min kad mi jokki me ye seda taxi wangal bi accélérer accélérer tum min wi ko kambe mi jokki be nati ka der quartier be nati ka der quartier tum min kadi mi jokki do tay mi fami ko kambe ni hewtugol e Carrefour go don mi otal go no yalta yeso mabbe mi sonki min ko wi be walla en non bari yeso mi bari bawo men nangi oto angal kander oto al tay chauffeur jong e gorko go e rewbe dido no der ton men bari be tun rewbe dido e suka wonno do bawo ben non be jippi ami mi anda mod mabbe on men sikki ben don ko passager be men wi albe fous men acciti be yeyi yaka ko ben non complice be mabbe ben men nangi chauffeur jong yimbe be mobi e der ko men wadata don fuy on don goddo yame yi mbudi ga der taxi wal ton idi e pore hum bule hum men yaltini mbudi jonni didi mo jang onno do bawa ka motor on min yo jogto di mo mi tawi yimbe ben be falama warde suka on chauffeur jong joni meden ketade fino men nawra mo kasariya ka gendarmerie bay gendarmerie wo dalon Allah walli men gendarme jogo ari don en civil on no walliti men be nabi mo ka gendarmerie a bay no men fokti yawgol ka gendarmerie nabo mbuddi men anda ko jeli won ton suka be go eni lan carte don a ata nabu di ka gendarmerie de so nabi di ton be holaki de bon hetto yayi min na joni ko honu watten parce que mimila fokti ha jom be ni men nabu di ka julirde men acca di ton juude almami ɓe ma yeyi ka juulude ko baya ɗon min tawat ton hay goto min ari ka Carrefour min tawi ɗon yimɓe boyno jooɗi ɗon min huniɓe laawol Allah waɗi tawi imam ɓeno ɗon salliɓeno ɗon e holoraɓe quartier boyno ɗon ay min huni koɓe laawol ngol ɓe inni ko hunde moƴƴere min waɗi ɓeni joni min compte mbuɗɗi min anda ko jelu min compte mbuɗɗi min tawi ko 9 million e quelque après nder ko ɓe windata ɗon inde ande ɓe ƴetta numéro an on min haldi min fotti min publié hay ka réseau sociaux ji debbo on si yi warana mbuɗi makko ɗin gendarme ɓen hewti fewn ɗon kadi ɓeni a ko honno min woni wadde ɗo haade min naɓa mbuɓɗin ton on tuma mabɓe ni a haari ɓe ari présentegol ɓay kamɓe woni ko quartier ɗon min wowliri noon ɓeni a joni min yew ka gendarmerie ton min yeehi ton ɓe expliqui après ɓe landi chauffeur jon kanko e hombo hombo wonduno o expliqui ɓay ɗum noon gayni gendarme ɓen libéré la min e ɗimmo jan o min oti ko noon feƴƴiri nam debbo wujjaɗo mbuɗɗi on o hompiti kefi makko non debbo wujjaɗo mbuɗɗi on min ko nde wotere mi yimo ko tactual himo sonka mo wulla mi anda hay no honno waysi ko pullo siko maninka mi anda ko leñol hombo debbo on o woni nini mi anda so hetti mbuɗɗi mais miɗo andi noon mbuɗɗin no juuɗe gendarme ɓen ton e mawɓe sage ɓe ɓen ka quartier ɗon ɗum noon miɗo andi mbuɗɗino ton joni noon so tawi woni o yi o vidéo ɗo o humpitiki mo wawi yawde ko gendarmerie ton lanɗo mbuɗi makko ɗino ton 9 million e quelque yejjiti ko jeli fawi mais 9 million e quelque mi accunoɗi ton so woni mi faami hare ko ɓayɗo wujjima mbuɗɗi hara ɓe jippinimo ɓe heɗɗa eɓɓi lawolugol e majji ok ɓe ardu ha T6 ɗon ɓayɓe wujjima mbuɗɗin ɓe jippinimo kaɓe jippinimo ɗon ɗo retrouvade o anda ɓe ƴettimo mbuɗɗin tawi kamɓe ɓe waɗi départ mabɓe on kankadi noon o ƴetti taxi goo jokkutugol kankadi ko ɗo waɗi erreur on ko moto taxi o ƴettayno mais o ƴetti taxi jokkutugol taxi wal ngal himo sonkude imo wullude ko fewno noon sahi ɗon min mi hewti ka motor am mi yiimo ɓay o wowli mi continue noon mi suivi taxi wal ngal ha mi hendoyi ngal ko noon feƴƴi nam hare noon no jaali ka sare no kande moƴƴa noon ko honnuma ɗon ko wasi on jama on komi yewtoto jama on ko ɓe wattan ila moƴƴa hande si ɓe ƴawi taxi je ɗen ko ɓe wattan ila moƴƴa ka ɓe yi rewɓe seeɗa e nder oto
e jeune be ni to be watta ila mo be jogito ko be jogti kon ha mo se be inama be ombu bafal ta be ombu ko be inama be odo kandere to wo ta be od be jokku lawna o ka dara walita de jama mo parce que e tampini jama be walito jama mo sa yi hande gujjo si nangama yimbe ben ko falte ko waru golmo ko bayi sa nangi gujjo ma nabi kasariya fusu ala nafude ndar yontere dum ara yi tiwoti ko dum wadi simbe ben no vengeance de kambe tigi wadande hore mabbe justice et pourtant wana non duira ti goddo wujji ko yonabe kasariya sariya wada ko duwa wadde ko sari be wonbe kasariya ton kadi be wakilo be wada golle mabbe den ara imbe ben ninsal ko be nabi ranta wiibe ben ma dum bombe ben kasariya ko ko dum mi wajito jamaa ara yara mako jaban jaban ne computer awaa.